بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. هذا الدكتور حافظ القباري حفظه الله. المسألة الحادية والثلاثون، مسألة شابان تتي أقوابا الاتصال بالصائم yiwaago her goɗɗo cuumiiɗo. masala ka yimɓeeji ɓe janngayi ƴamata masin. ƴama goɗɗo to ɗo suumi ka yiwoto na a yiwoto mo giwama ko dame a yiwoto ɓe saabudu no mari haaje fu ko goɗɗo rentoto ni yaake to ɗo wusɓoɗo ta o moɗa ndiyam tan ba hana ngarɗam ma o rentan no moɗago ndiyam ma. عن أبي بكر بن عبد الرحمن الرجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصب الماء على رأسه من الحر وهو صائم. أبو بكر بن عبد الرحمن وفي الحديث روي عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. هاغور كفار ما يبغى صحابة النبي جو mo salatu allah e jam moɗum tabitani. modi ɓe mustalahu wi dullugo jaati sahabojo torrata ngam ɓe fuu maɓɓe ɓe adili en. kanjum haa ɗo inde goɗɗo way waddaka ɗo wala gacce. kala goɗɗo go wi: ra'aytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam, ngimi annabijo yasubbul ma'a ala rasi, oɗon waaja ndiyam dow hoore maako min alharri iggo e nguli, wayake nden wo sa'imuno cuumiiɗo. a se to nguli waɗi fanti goɗɗo rufa ndiyam yiwoto kadi heɓa fewnira ɓanndu muɗum. hadisawol hasan rawahu l'imam ahmadu fi lmusnadi. imam ahmad bnu hambal rahimahullah o fillingol ha musnad wure maako. hadisawol temeɗɗe nayi e capan e joweeɗiɗi e joyaɓol. non abu dawud fillingol kayum bo hadisol ujune ɗiɗi e temeɗɗe tati e cappa e jeego e joyaɓol be ko nandi riwaya imam ahmad bnu hambal. non tana maɓɓe fu fillingol wa hasanahu jama'atu, jama'a rewi hadisol bongol wal amalu alay, kuugal dow maagol woni. gacce wala kadi goɗɗo ɗo suumi mari haaje yiwago ngam woni fanti o yiwoto o heɓa o fewnira ɓanndu maako. wa fihi dalilun ala annahu yajuzu lissaimi, kadi ɗon ha hadisol man dalila daganan cuumiɗo an yuksira alharra bisabbi lmai ala badi badanihi aw kulli, o yewira nguli ɓe wanjago ndiyam rufugo ndiyam ɗo ɓanndu maako fufu, ko bo o rufa ndiyam man ɗo ɓanndu maako wakkere. وقد ذهب إلى ذلك الجمهور، gombiri modiɓe jahiri noon. yake nguli fanti masin ɗo, to yiɗi a heɓa ndiyam a maɓɓita robine a rufa dow hoore ma ɗo juru, na heɓan fewta seeɗa. to a yiɗi bo a yiwo ɓanndu ma fuu, o wiya ɗo kana sengarɗo robine, bisimilla na ñeɗan a rufa kam. to a yiɗa bo an anndi muyi ɓe nguli man non noon kadi. min meeɗi ummugo ɗo min jehi maro min sali min yehi banki, ase mbayraari amin wooɗi yande on kam min jari sa yi ha ɗabbe ɓe min jadata fu. janngo suumay on, janngo min yehi banki min warti kam subhanallah, mi meeɗay miɗo suumi mi numandenaki mutata seyande mbuɗi wala no ka waawi. jaadu amin o wari o nangan kam nangi o timmini o loota kosngal ɗo ha hoɓuɗum. hidde ko to timmi oɗo loota ngal ngala ko yowi wi abdoullahi ya yiwde nde hoore, o waɗi ndiyam ha leyda o sumpiti o ɓiɗi ha dow ɗo hiffande hoore makko. nguli wala ko watta goɗɗo dey. yo noon goɗɗo feere kanko bo oɗo laawa mota manga, o yehi jammena, o wi daga o jippi mota ɗo o nani nder hunduko maako ɗo yoora ha ɗo dilla nder daande. sey o siftori o yaaliri no ha mi wajanno to goɗɗo ɗo ha jahangal yawan suumay, o dilli o nasti nder maayo ka, o waali o yari ndiyam kam ha tawa o waali o siwti o lutti wurtugo. nde horti wari ko wiyam nda ko o waɗi, wala kon ɗo maayo wañano maare woore tan. waɗa ko ɗumeju.
jango fu to meti a waɗa bani hitande wan yimɓe ɗuɗɓe maayi ɗo suumi ta goɗɗo mbaɗa hoore mum de wala tun ɓuɓe e de ko ɓe latta aluka a yi ɗum salori maɗa ko ha ma to salori ɗo yaru sako a jaga tan a yara tan ɗumani a heɓa a fofta yake suuma timmi fu joɓa ñalowmare tan ɗo na be am ɗo a waɗi anta mo parru addaruratu tubihul mahjurat a ɓillaɗo on daruji bo daknan ko haɗa ni yimɓe usulu wi addaruratu tubihul mahjurat laruji daknan kaɗaɗi a yi'ayi sango haramun nan amma to goɗɗo weelo nesimo wargo wala ko o heɓi se sango na yo ñama ngam o heɓa o yeeɗa hidde ko o heɓa ko dagi yo noon goɗɗo nguli fanti ɗo o yiwoto malla o rufa ndiyam dow hoore maako na o wima yasubbul ma ala rasihi min alharri o yi annabijo sallllahu alayhi wa sallam aɗon wajo ndiyam dow hoore muɗum ngam nguli wayaken en huwa sa'im o cuumiɗo wa fihi dalilun ala annahu yajuzu lissaimi an yuksira alharra bisabbi lmayi ala badi badanihi aw kulli kadi ha hadisa ol ngol woodi nder maagol dalila ko daganta goɗɗo suumiɗo o yewira nguli be rufugo ndiyam dow yoga ɓanndu maako ko ɓanndu man ndu fufu hoore ɗo na yi nder ɓanndu man woni ndanuɗaɗo ɗa ɗo rufa ndiyam dow hoore man wa qad dhahaba ila dhalika aljumhur ni gombiri modiɓɓe ɓurna modiɓɓe ka fu bana ni jahiri jumhur ɗo ma ali sahih rahimahullah o wi jumhur ɗo tatanma inde goɗɗo de na inde goɗɗo modiɓɓe on hawti hakkunguɗi maɓɓe jaadi na bo ɓe hawti ɓe jooɗi pellere woore ɓe dawriɗi kay ko ɓe fuɗon ha muɗum amma fitayeji maɓɓe wari hawti to wonɗuɓe jumhuru man tata sel walam yufarriqu bayna al-iktisali al-wajiba wal masnuna wal mubaha ɓe cendira bo hakkunde ngiwam gajibiɗam ɗum kadi to nini janaba heɓake mo ko malla debbo seni ha hayda muɗum wal masnuna e sunnidinaɗam allah yiwan bana yaha jum'are wal mubaha e ngiwam dagiɗam giwoɗa ngam dalila ha itta tundi nonnoon fof ɗum dagiɗum wa qalat al-hanafiya hanafin ko en wi yimɓe tokkiɓe abu hanifa kanko somete abu hanifa inde mako nu'man ibn sabit marɗo hakkilo pantugo hakkilo mako deydey ko heftata ɗo namoye fu heftata amma hadiseji kaɓe wi o lestuɗo ha muɗum seeɗa kanko o wi innahu yukrahu l-iktisalu lis-sa'imi o wi yiwago wañanama goɗɗo cuumiɗo to a nani hunde wañama ha dina islama bo to goɗɗo huwide ɗo junuba wala her maako amma kadi accugo ɓuri kadi wastadallu bima akhrajahu abdurrazzaq nden ɓe dalɗinori hanafiya de na abu hanifa ɓe hoore mum hanafiya on wi na abu hanifa ɓe hoore mum to a nani hanafiya ɗo tokkiɓe masaba abu hanifa ayi waddiri ɗo ɓe ɗuɗɓe wastadallu ɓe dalɗinori bima akhrajahu abdurrazzaq an aliyin min annahyi an duhuli sa'imi alhammam ɓe mbi ɓe ko abdurrazzaq wurtini hadise ol ha aliyu hadki maako cuumiɗo nastugo suudu yiwgo wa huwa ma kawnihi khassun min mahalli niza to hawtade bo ɓe laatuki majum ɗum kerta ɗum o wi ha suudu yiwgo ɗo to kadi ɗum nokkure gaabi on woni ɗon wa fi isnadi dafun kama qala al-hafiz amma tampere ɗo ha tugolgal hadise on man banno hafiji wi ayi modiɓɓe ɓe mbiɗi tan ɓe dayna masine ko ɓe famata ɗo min bema en famata min bema ka nda annabijo looti hoore mum nden kana dagi goɗɗo yiwoto ɓe mbi kay na hoore tan o lootina o yiwaki nden kay to o yiwotono nde o yiwa o looti hoore tan kam nden kay yiwago e ɗo na wañanama goɗɗo cuumiɗo almasalatu saniyatu wassalasun masala capanɗe tati e ɗiɗaɓa man mata wa alayhi siyam on ma e ɗo suuma e ɗo dow maako ñalomaje goɗɗo feere tema o ñawɗuno o suumaki nden o maayi ñalɗe go daga o yoɓayde
malla bo o togino to waɗi ni ka ja o suumoto o suumayde ha o maayi. Man mata wa alayhi siyamu, mo maayi suumayɗo dow muɗum, wa kana qad tamakkana min siyamihi qabla mawti, o laati o hemminake bo suumagode daga yeeso mayde maako. To ñawɗo no ma o yamɓiti o waawi suumago se o suumay ha o maayi. To janoɗo jahangal ma o warti dede o suumotono o suumay ha o maayi. To ɗum togayere on o waɗino bo o jamo o suumay ha o maayi. Ikhtalafa al-fuqaha fi hukmi, ɗon taka modiɓɓe fikku ɗuuri ha kiita maako. Fa dhaba jumhurul ulama, ɓurna modiɓɓe kan jahari, wa minhum nder maɓɓe Abu Hanifa wa Maliku. Abu Hanifa Numan ibn Thabit, wa Malikun imam Maliki imam Darul Hijra, wal mashhuru min ash-Shafi'i e lolluɗum ha Safi Muhammad ibn Idris al-Burasi, ɓe mbi anna waliyahu la yasumu an. Kamɓe ɓeɗo modiɓɓe ɓe jam en masabaji tati ɗo ɓe jahari ɓe wi galo maako sumantamo, wa yu'imu anhu muddan an kulli yawmin, galo maako ñamnanamo muddu gotel ha kala ñalomare fu. ñande no o suumayno ñande 15 to ɓe ñamna muddu 15. wal mashabul mukhtaru inda safiya, amma mashaba suɓaka ha safiya ha safi'in ko en, annahu yustahabbu li waliyihi an yasuma, yiɗanama galo maako sumanomo. moy galo maako ɗo? ɓiyi ko, baa maako, derɗi ko, o nandiri ɓe, ko sobajo maako fu to ɓeyato sumata to yiɗi sumanan. wa yabra'u bihi lmayyitu wala yahtaju ila idamin anhu, to galo maako sumanimo yo jotta ka mayɗo barrake har majum kadi o laaɓi, galo maako bukatake heedi ñamnugo. wal muradu bil wali, muño be galo ɗo algarib, bandirawo maako ɓadiɗo. sawa'un kana asaba, fotan laatake ɗum asotoɓe on woni bandiraɓe wakkere baaba, daga baaba man bappa ɓiɓɓe maɓɓe ko nandi iri noon. aw warisan, malla bo on man laatake donowo, yo ɗo bo aya ɓiɓɓe maako kadi e ko dilli. aw gayri hima ko tana maɓɓe mbimami ko sobajo maako to ɓeyato sumata o sumano. walaw sama ajnabiyun anhu sahha in kana bi iznil wali, to ni jananno sumanimo sumay man saahi, amma se laata be dunga e galo. sobajo ma on maayi suma eɗo dow muɗum, e ƴama ɓikkon maako, bamoɗon ɗo ñalde noye sumaki no, ñalde 15, to acce mi sumananmo de, yo to ɓe gerdi halas a suuma, aɓe wi aa kay baba min noye suma bo se an joɓata, yo accuɓe kadi ɓe joɓa kadi. kanjo wi walaw sama ajnabiyun anhu sahha in kana bi iznil wali, wonɗo janan noon sumanimo ni ɗum sahoto, amma se be dunga e galo. wa illa fa innahu la yasihu, amma to galo maako dungay kayɗo ko sumay may sahata. wastadallu ɓe daldinori bima rawahu Ahmad, be ko imam Ahmad filli, wa shaykhani be Bukhari be Muslimi, an Aishata radiyallahu anha ummul mu'minina Aisha, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala, andu annabi jomo salatu allah e jam muɗum tabitani wi, man mata wa alayhi siyamun sama anhu wali, mo maayi suumayɗo dow muɗum galo muɗum suumano ɗum. zadal bazaru lafz, bazar ɓesdi lafajol inchaa, galo maako man suumanomo to yiɗi. to sanadu hasan, to gorgal hadisawol bongal, to nde laatake banni hadisawol man ɗo rawahul Bukhari findingol hadisawol 1500 550 e ɗiɗaɓol. non Muslim findingol hadisawol 1140 e jeeɗiɗaɓol. to gorgal maagol borgal banno o wi,
laata ke nden ka ɗo on woni ko nismi kadi haa dow ɓi adamajo to nimi o maayi suuma e ɗo dow maako sama anhu waliyu galo maako suumanomo warawa ahmadu wa ashabu sunan an ibni abbas radiallahu anhuma anna rajulan jaa ila annabi sallallahu alayhi wa sallam faqala ya rasulallah inna ummi matat wa alayha siyamu shahrin afa aqdihi anha. Imam Ahmad bin Hanbal be ashabu sunan Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah be filli hadis wala Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Abdullah Umar hanwi anna rajulan jaa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam andu goɗɗo feere wari ha annabijo mo salatu allah e jammu ɗum tabitani faqala goɗɗo go wi ya rasulallah inna ummi mataru alayha siyamu shahrin afa aqdihi anha. Andu dada maayi suuma e lewru bo ɗon dow maako kadi mi yoɓanan mo na. faqala nulaaɗo allah wi law kana ala ummika daynun anta gaadi to ñamade ɗon no dow dada ma ka a yoɓande na. Gala goɗɗo wi naam oho mi yoɓan. Gala annabijo wimo fa daynullahi ahaqqu an yuqdaa. Ñamade allah on ɓuri handugo yoɓe. ɗo allah ɗo tokka dada ma ñamade e dada ma maayi ɗo yoɓan mo kadi. Hadisa wal muslim filligol ha kitabu siyami hadisa wal 155 be hadisa wal ɗo famni tagu kadi aseɓe yoɓanan mo suumay. Qala an-Nawawi Yahya Musarfu an-Nawawi jawmu Riyadus Salihin o wi wa hadha al-qawlu huwa sahihul mukhtar. Nda kongol ngol kangol woni cahingol kangol woni cuɓagol alladhi na'taqiduhu ngol min kaɓata ɗum wa huwa alladhi sahahahu muhaqqiqu ashabina aljami'una bayna al-fiqhi wal hadith. Kangol woni tabbitinan ɓe ha sobiraɓe amin sahihini moɓugo hakkunde fikku be hadis. To a raari ha fikku a raari ha hadis a tawa kongol ɗo ngol bongol masin ɗi haaji ila hadisi sahihatu sariha ngam ɗiɗo hadiseji laaɓɗi cahiɗi nden ka koye gurtori be majum ko ɓuri sahago kam to goɗɗo maayi suuma e ɗo dow maako galo maako suumanomo. Noyi suuma e may woniri dow maako o yari ñalɗe feere nder lewru suumay ngam o ñawɗo ko malla o yehi jahangal nder lewru suumay ko malla o haydowo nder lewru suumay ko o dañi nder lewru suumay ñalɗe goɗɗe o suumaki ɗum nden ñawɗo go yamɗitoye ɓawo ton wuuri bakin o suumanno o suumaki ha o maayi. Jaaɗo jahangal go warti bakin suumanno suumaki ha maayi jam iyam haydago seni bakin o suumato no o suumay ha o maayi jam ƴiƴam ɓesgugo seni o suumato no o suumay ha o maayi nda o woni yoɓande. Amma ñawɗo o yamɗiti noy mbiyanni o yamɗitayi ha ñawman ha o maayi ɓe wi o ka yoɓantake. A yi'ayi oɗon be ngena mako fu o waway sumugo na o ñawɗo dilluɗo jahangal go wartayi ha maayi ton on fu yoɓantake. Jam haydago timmayi o maayi o yoɓantake. Jam iyam ɓesgu timmayi maayi yoɓantake. Yo lutti goto fayin mo toggino woodi ko o yiɗina ko malla o ñawɗona ko woodi ko o huli ha o hisana. Jawmirawo am to a hokki am hunde ka jaare wallahi mi suumoto ngam ma lewru. Jawmirawo am to a hisni am hunde ka jaare jawmirawo am to mi nini ka ja am ɗo mi hefti mi suumoto. Nden kanko go ko sarɗiti go waɗi o suumaki ha o maayi kanko go joɓanteɗo. Almasalatu salisatu wassalasun. Almasalatu salisatu wassalatu Lailatul Qadri. Lailatul Qadri afdalu layali sana. Liqawlihi ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. المسألة الثالثة والثلاثون مسألة سبان إتتي تتبع ليلة القدر جمار هدركي جمار هدركي نبي جمع ليلة وأنا قوي سبا جمع ليلة جمع ولولي ليلة القدر جمار هدركي Allah jeniɗo hidde ko taga takle maako ɗo o arti o tagi bindirgol nde o tagi bindirgol o ɓuri bindirgol windu bindirgol wi jawmirawo am ko bindanmi jawmirawo wi bindirgol windu magadira kulli shay hoddirki kala hunde fuu magadir on jamu gadari hoddirki kala hunde fuu bindirgol windi ɗum ɗo tabbiti ha lawhil mahfuz daga duniyaaru man fuɗɗi ha timmi ko waɗata pat ɗo windi ɗo accu noon ha andal Allah jeniɗo kanko ga na se to windi ɗo nden jemmare laylatul gadiri to waɗi Allah hokka andal man ha malaika en ko waɗata ha hitande warande to jota ka asambule on mofti nan Allah hokka malaika en andal ko waɗata ha hitande warande ko ɓe yefu andi ko wakkila har ɗon malaika en ɓe riskuji ɓe toɓo ɓe maynuki o hokka o tabitina jagorɗo mayde o hokka ɗum wayne ɓi wayne a wuro ka jawo ha nokkure leddi ka jaari wuro ka jawo nokkure ka jaare yande ka jawo mayan ha nokkure ka jaare halas no waɗi fuu yaake way to yetti se o yaha pellel man o maaya goɗɗo ɗon no ha wuro feere dayay men ɗo ha nder leddi adamawa ɗo yimɓeji ɗo tuma oɗo waɗa kuje ɓe wiyata secte ɗo mi anda secte ma irin je nonde nde wala secte ngam mi andi nonde no wayi ma ɗum sukajo o heɓi jawdi wane ɓe wi ase be condition o waɗi secte man ɗo yake to yetti ka ja kam o hokka goɗɗo maako ɓurduɗo ɓe mbara ɗum alla bo kanko maya oɗo duwala nde o hirliti wakkati goo yotti o ɗaɓɓiti chauffeur maako ɗo riwa mota tan ɓargal kay chauffeur a yata boɗɗum waɗɗum jaɓati o jaɓi mota ɗo ara oɗo awƴa mota pargal o yetti wuro maako o darni mota o nasti kisin dada maako o hoyi laɓi o hirsiti tan halas ayi won ɗum ako duwala ɗo dole se o dogga wara pellel ɗon man o mayata paɓɓuɗum ɓe wi ha lawol garwa goɗɗo ɗo rena mota balɗe tati oɗo rena yake lawol man lawol leddigo lawol garwa ɗo ni balɗe tati aɗo rena mota ha mota feere ƴummoye wari faandi ha maako goo fallore kosngal muɗum se fisti itti tan kosngal ƴaɓɓiti wari faɗimo bari ha faada annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam ɓeɗo jooɗi se goɗɗo wari nde goɗɗo wari jooɗi ɗon goɗɗo ɗon nder faada ma raari goɗɗo ɗo o wiyata annabi Sulaiman darɗe goɗɗo ɗo raartam ɗo fottinaka useni waɗu malaika en hoosa am dillira ngaaɗa noy wiyete jinnu hoosa am dillira ha nokkure feere jinnu hoo'imo dilliri ha leddi gondi dayindi ase o mo laranugo malaikajo waade on se tamdi yonki maako toon lorti tawi annabi Sulaiman o wi ko hayɗiniyam kam Allah umriyam mi ho'a yonki oɗo ha wakkati kaja ha leddi ka jaari wakkati ma bo pamarum lutti nden mi tawi mo haɗo to nda bawɗe Allah timmuɗe ka annabi Sulaiman umri malaika en malaika kayya umri ginnaji bo jonta jawdi ɗon nder maji piroji ho imo yaari mo ha nokkure goo hoyi yonki ma ha nokkure nde yonki goɗɗo siyata ɗo o yiɗi ɓe o sali fu totton ha nder laylatul gadiri ɗo windete wayne maya nder hitande ɗo yande ka jaare ha nokkure ka jaare be wakkati man be ler may be minti man be segonde may futo a yiɗi
artata sakitata wayne ka jabo no non riskat yande ka jare wayne ka jabo talkidan wayne ka jabo hunde ka jabo majjan Allah hokka malaika en andal man ha jemmare man ha hitade warande de ka dimma ndande woni laylatul qadr. Laylatul qadri afdalu layali sana jemmare hoddirki ɗon nde ɓuran jemmaje hitande fufu ko waɗi nde ɓuran ndi gawlihi ta'ala ngam kongol Allah ɓangi ɗo ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi laylatil qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. Allah seni ɗo yumini min jippininde kayre qur'anu ha nder jemmare hoddirki modi ɓe mbi jemmare no gas e joweeɗiɗaɓre lewru sumaye Allah jippini qur'anu rema nde fufu daga lawhil mahfuz nde wari ha asamangu duniya ha nokkure wiyete baytul izza daga baytul izza go wargo ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam yake feere suurawol yake feere aya yake feere ayaje nde seedayde ɗo jippa banni kadi ha nder duuɓi no gas e tati nde jippiti nde fufu wama adaraka ma laylatul qadri ko andinima nde woni jemmare hoddirki laylatul qadri khairum min 1000 shahr jemmare hoddirki ɓuran lebbi ujunere ayi ɓurdal mare wari lebbi ujunere ɗin ɗi laylatul qadri wala nder muɗum on jemmare man nde ɓurata e ɗume on kadi nde jemmare man nde laati nde ɓuran lebbi ujunere ɗo bawigo noyi ay al amalu fiha min alsalati waltilawati waldicri khayrun min al amali fi 1000 shahrin laysa fiha laylatul qadr. To nda jemmare laylatul qadri waɗi julde nder jemmare man jangugo qur'anu nder jemmare man innugo Allah nder jemmare man ɓuran kuugal lebbi ujunere ɗi laylatul qadri wala nder mum. Lebbi ujunere ma ɗum duuɓi noyi wodi ɓe wi ɗum duuɓi 93 e lebbi nayi yafiyanan mathématique a heftana kan lewru feere ɗon no gasi jeenayi feere ɗo 30 no heftiri kadi ɓe mbi ɓurna fu lebbi kajaji kam no gasi jeenayi lebbi kajaji bo ɓurna fu 30 an ka yafiide waɗuɗi panmaji lebbi 30 nde a heftina jotta kam khairu min 1000 shahr jotta ka lewru fu a heftinam ñalɗe noy mari nden ɓaawo ton a waɗa hitande lebbigo 12 a yaha jotta ka a heftinayam lebbi ujunere ñalɗe noy duuɓi noy mari oto jet famina ko an taw a heftinam lewru fu ñalɗe noy mari no gasma 30 nden jotta kam a hefta hitande lebbi 12 ñalɗe noy mari nden a dilla jotta kam to laatake lebbi ujunere jotta ka ɗum maran duuɓi noy to on ko ɓimami naandi mathématique a professeur on docteur en ndiɗo ɗo bisimilla janngo gaddoɓe jitta inchallah mi tammi ko modi ɓe wi kam ɗum duuɓi 93 e lebbi nayi waɗu lissafi jotta kam duuɓi 93 e lebbi nayi fu goɗɗo ɗo rewa Allah na dewal ma ko ɗungal to noyi jotta kam mo tum heɓata laylatul qadri bo nayi hala waɗi amma modi ɓe mbi koye ɗum man ni to en jaa yeeso taw wa yustahabu talabuha fil witri min al asri al awakhir min ramadan yiɗama ɗaɓɓititgo laylatul qadri ha joori a sappoje ragareje nder lewru suumay joori kadai no gase go abre jemma no gase tatabre jemma no gase joyabre jemma no gase jeeɗiɗabre jemma no gase jeenayabre nder jemmaje jowi ɗe
yiɗama ɗaɓɓitirgo ɗon kañum waɗi yimɓe waɗata itikafu nder sappo ragareje ɗo ha Allah fonda ɗum ɓe jemmare man. walil ulama yara'un fi ta'yini hadhihi al-layla nonna faqad kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yastahidu fi talabiha fi al-asr al-awakhir min ramadan. haqiqa annabijo mo salatu allah e jammu ɗum tabitani o laatake o ɗo tiiɗa ha ɗaɓɓititki jemmare nde ha jemmaje sappo ragareje ibgoye lewru sumaye kanjum o waɗata itikafu. walil ulama yara'un fi ta'yini hadhihi al-layla kadi wodani modiɓɓe ra'ayuji ha sefago jemmare man ha laatan nde jemmare man woni ɗo modiɓɓe wodi ra'ayuji ɗon. faminhum man yara annaha laylatul 21 ɗon nder modiɓɓe ɓe ɗo gi'a jemmare nogas e go abre ha lewru sumay kayre woni laylatul qadr. wa minhum man yara annaha laylatul 23 ɗon nder maɓɓe bo moɗo yi'a ɗum jemmare nogas e tatabre. wa minhum man yara annaha laylatul 25 ɗon nder maɓɓe mo yiyata jemmare nogas e joyabre. wa minhum man dhahaba ila annaha laylatul 29 ɗon nder maɓɓe mo yahri ɗum jemmare nogas e jowenayabre. wa minhum ɗon nder maɓɓe man qala on mbiɗo innaha tantaqilu fi layali l-witri min al-asri al-awakhiri jemmare man nde ɗon egga ha jorije ha sappoje ragareje yake feere nogas e goo yake feere nogas e tatabre yake feere nogas e joyabre yake feere nogas e jeeɗiɗabre yake feere nogas e jowenayabre ɗon nder modiɓɓe biɓe noon. wa aksaruhum ala annaha laylatu sabi wal isri amma ɓurna maɓɓe kam ɓe mbi ɗum jemmare nogas e joweeɗiɗabre lewru sumaye on woni laylatul qadr. wa rawa ahmadu bi isnadin sahihi an ibni umar radiyallahu anhuma qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man kana mutaharriha falyataharraha laylata sabi wal isri. hadis o imam ahmadu fillingol be tugorgal cahingal abdullah ibni umar allah yerɗomo be bamako o wi nulaaɗo allah mo salatu allah e jammuɗum tabitani wi mo laati ɗaɓɓitowo jemmare hoddirkiɗo o ɗaɓɓitira nde ha jemmare nogas e joweeɗiɗabre. to hadis on nde wari kana yi seefi kadi hadis on rawahu l'imam ahmad fil musnadi o fillingol ha musnadure maako to nda hadis on ngol ka waddi ɗum jemmare nogas e jeeɗiɗabre. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه أنه قال والله الذي لا إله إلا هو إنها لفي رمضان يحلف ما يستثني ووالله إني لأعلم أي ليلة هي ليلة التي أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقيامها هي ليلة السابع والعشرين وأماراتها أن تطلع الشمس من صبيحة يومها بيداء لا شعاع لها. أبي بن كعب رضي الله عنه o winni hunorake Allah on mo deweteɗo ɓe gonga wala ko luuti ɗum o wi jemmare nde ɗon nder lewru suma o wi wala siko sam nder lewru suma on laylatul qadr woni oɗo huna kanko man o ittitinayi sam o wi wallahi mi hunorake Allah inni la alamu ayya laylatin hiya laylatul lati inni la alamu ayya laylatin hi min wallahi miɗo andi ndeyere jemmare woni jemmare laylatul qadr o wi laylatul lati amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qiyamiha kayre woni jemmare nde nulaɗo Allah umrino min umma min daronde ɗum ndeyere laylatu saabi waɗi siri ɗum jemmare nogas e jeeɗiɗaɓre on o wi wa amaratu an tallu asamsu fi sabihati yawmiha nder alama jemmare laylatul qadri man nange fuɗa ha subahare ñalowma man ɗo bayda rane la shu'a alaha jaydi walana ɗum irin hunde waɗata jaydi goɗɗi feere waɗata ni ɗo wala nange man nge wurta nge ɗum laaɓi kala to
hadisol imam muslim fillingol hadisol temeɗɗe jeeɗiɗi e capaye jeego e ɗiɗaɓol wa rawal bukhari wa muslimun an abi hurairata radiallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qal man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi mo dari laylatul qadri do nuɗɗinki e faggitaki mbar jaari o faranama ko handi ɗo e junuba maako o dari ɗo gonɗini ko annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi ko allah sari oɗo huwa ngam ha o heɓra ɗum mbar jaari jamare mai fototiri kayre ono dari to o yafama ko handi ɗo e junubaji maako hadisol bukhari fillingol be muslim fu bukhari fillingol hadisol ujunere e temeɗɗe jeenayi e go'abol hadisol ujunere ɗiɗi e sappo e nayaɓol muslim fillingol hadisol temeɗɗe jeeɗiɗi e sappo e jeegoyaɓol taw jonta kam o wi jemmare man nden arama maare fajiri nangue fuɗan nangue man ɗo laaɓital wala jayri wala ɗeyɗe kuje feere watta maage kadi to laatake ha fajiri man ɗum tawi nangue man tagu yiɓan ni anditi hanki on leylatul qadri nden waali no ɗanago ka kuka nafi ɗum kadi amma belɗum man ɓe wi hadisol mo sayyidna usman radiallahu anhu hadiseji ɗiɗi mo juuli isa'i ha jama'are bana to naafi reeta jemma mo juuli isa'i ɓe subaha fu ha jama'are ha julirde ɓanɗo o naafi jemmare man fufu allah cahiɗo nder kana o heɓan mbar jaari man kadi wa an aisata radiallahu anha qala qultu ya rasulallah o wimbimi yanulaɗo allah ara'ayta in alimtu ayya laylatil qadri ma aqulu fiha ara'ayta in alimtu ayya laylatil qadri ma aqulu fiha o winnulaɗo allah yeccamde to nini mi andi nde yere woni jemmare hoddirki komi wi'ata ter mare wato do akaye mi waɗata qala annabi jowimo ɗuuɗi wi'u allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu anni allahumma ya allah innaka afuwun ana ɗuuɗa yaafukijo tuhibbu al-afwa ɗo yiɗi yaafuye fa'fu anni yaafa a sey nden kam do'are nde ka sey tago ɗuɗɗina nde kadi sakko ma jemmaje ragareje sappo ragareje alewru suuma sakko ma jemmaje jooɗije hadisa o jahingol rawahu l'imam ahmadu fillingol be tirmiji ibnu majah ɓe fuu maɓe ɓe filli hadisa ol ɗon nasalullah salamata wal afia wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi woodi konngol feere lutti o waddagol haaɗo modi ɓe mbi fakat laylatul qadri kam ha nder hitande ka nde ɗon fakat amma ha toye on jemmare ndeye ɗo on haala ɓe mbi to a yiɗi fakat ha fototira ɓe mare kam jemmaje hitande fof a waala jonta kam juulgo tora allah ceniɗo aɗa anda jemmaje wande fuu maje atimma ɗo kam a fototira ɓe mare fakat kam wawatano mi anda konngol ngol ɗo waɗaygo nasallah salamata wal afia sallallahu alaihi wa sallam ala abika rasulika muhammad